Badrati musim meten beheni beranda mengurdam. Badrati yebi yonko be titoni ti. Cagal le jitu den banjiri jido wada bado walatu roka jare hada jare kampo di waramane. Yure ne banjo ura isi yonko be timo dana babe nyol mak wei be jine jitagra sababu. Non pagor se den mono je jeto le feude nene babo yure den harifa be jine na harifa be bagi do. Na tau no kala ne jida horo no bublo on horo wono no benagi ti. Aduno non ko nyalde nyalade saha e sanga jamono e jamono ji jamono mo sikke saha ma rene sikka re jamono da saha ko jotal ko jamono ji hande non en joni mo jonde pulaw en dodo dima e awruwe ngawlo no be en tigiri ko jiduden de biyo wonde so kima mo hubbi gable popbi yeso en caggal jagodiri gura dan ida kiru sani mamu dum en jondi higeji bitta becce dimawu bitta banum debbo hubba be biya jambaaro ha joni tado be biye wonde wuybe koy simbe la hal becce erde bismillah be biya ko jideli kabaaru jomen bati warade ne kambe dum non ko rewbe yottabe wonbe sahaabu ko be dum woni hande eviteji men eden eviti non mo ngandanta hore ma hande daade mum fitti so yimi ene weli so muñi ene weli kono kadi so woni degas maaji mako do woyi wala tigri e der tiktok aji di wala tigri e der estu yi wala e der reseaux sociaux biya wono ko gatti dum non wute fonte jullar yaato jom tawa debbo gawlo bismillah caggal ne indito da rendo ko anda tigri ko woni an e daro do dum diwde asko ko e asni o ngaran tigri ya jode wutti wutti yewtere den ada wonde gawlo debbo ko gowden tigri yide ayaw mo taw non ko faati buri jak an imira yu mom taw la ko wisa dum non sikki ala a wowi a boyi wadde emission ngaji e der reseaux sociaux ne taw non neddo na taw hunde jibine hunde mawna e der dedo hunde wasa wotorde hunde den haa annona jibinama e gawlaagu a tawi gawlaagu teada sati gawlaagu kono non ala faatori haaji gawlaagu e dowo kono non ngabda gawlaagu otoma holko saabi a suɓaaki tigirigi haa joni joɗade biroji ɓuuɓi holko saabi tigirigi a suɓaaki haa joni yaade fonnoji wonde jibina haa joni ko gawlaagu ko towruɗa nene towruɗa baaba tawno so tawi dimawgo ngardi ngawlaago ena tawa so ngawlaago ngardi dimawgo ena tawa komi dimo joyjo fo kasoda e noro ma metoda ene defni do wala ni do dimo komi dimo joyjo fo tigriga ay joni ko an fitoto becce dum ko male fuyna be ber dum walla be biyo wonde tigriga joni ko faaro kono non so tawi na do rimbi dimawgo ngo jalti ko onon bawata rewde do na hanji ni dum non ndokon min ha joni essence non mama farba sali bokor djubol wierno ngarten tigrige der buddi namde de bismillah yeah.
Cagal do jibron dono bamba wallam daye mado fatabarakal mana masalan natilda koy cierno cierno den gonga e fenane da tawno sa tawi ari e galle cierno tawi wondo mo nyama faadu almudon ene puddi e do don tuma ari a tawi dudal gal hewani ha joni ko le wi'e noni atawi ko atawi ha joni ko egal tuugo dal de seki ko non so tawi ko duwa o dabbi dano rutu mo tiama jabana Allah sirbi hen ali ba ko mo jidda mo gandanta hore ma hande yidde mo fi fi wi ndere ne to ko ko bibi so tawi serna ko jalli faamo de ko dum ne moy so tawi ya windi ko bidula ko moƴƴani on yahata haalano goddo goddo be gattata kono so tawi windi e doro non dum mo bindanta o yaha wada communication yiye he raha ara haalano goddo gattata dum woni waadi taw fofo saabi e der ko dubbi yotere de document bi mi wam ya yim jiddaani ba wadde ha joni koy gawla ko gonden ni do so kumali didi faali gora jambor bito bo bito so so li bonon mo ngari di maw non awdu be ke bi de don be biara fo mu dia ko do reel wadde nay joni non ene ni to kumbi da ko mundu ko ko banan ma so kundu hala mo non e gawla tipto ren ha joni mawdu ko hino yamu do do wodi do wodi do dilee tren lamba bi kono nono wada ci rodde madina lamba bitta e on ko ngana dawr ma kadi wodi hajja bulee lamba bitta fa tabarakala ma sha Allah ka gar ko en gam wota possible onon carrière ma ha june gawla wala ala arko tan gam haaji non ene gandi awdude be ebe ki ronde jikki awdude be kono hen sahaaji be ñewonde awdude ene tan bele an jeeda boy awdude rono be tan jikki awdude be wala ala ala jiya fenno andan bi joni ci bobul petta est ce mi waylanta ma kulli kodo yidi e doro gandana min na dal ma ko goroni gol fetuda dum non garten hen joni yo
tambahan ini dong. Jabode na yade ne welabi ne tawno wona kala jiddo na yade nayo koma Allah rukki fartange yo nayo nayo to kono non sa tawi neddo ne nayo woro gurno balabe ngadda fotte ngadda kadi dajal ko luwal ne tawno mo wuri gollaade hay batte jantantaake hay batte ne tawno adno ko wadi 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 adra haali haali golle ngado maana de jidorno hala gawti do haale de kono kala ko jiita welde yubinaade do beedi yeta ko na eyo de be jinda be no ko beedi ko bonaani adno mi haari ala hen wori de ko be meedi sala metta so tawi en garti non en amdal woli morfo ida pentu mena ay ilaaji ngata da hore ma di remno ko wawata ha jodi hutorade e naftorade walla ala e darodo saha ko dir suju gonda adani kili dako hande ko ar ko moti walla de ngana na warma ba ligor da wala gulu mo ngana na ma ligor da wana tankete jalede ala wana tankete jalede sey bari e bari yata kadi ibi buri ko da gaddo gol may musi ya musi sawana lamdo debbo debbo e tamba non mi group goddo kadi onde ko da gaddo gol amna kadi ko jali bela hebi fartange wadde tourne zoude e gure wala ala ha jori koy koy male majjum wona hande so tawi neddo yidi rewde ma mbele won do rewata wala ala rewata tan koy ma direct ne tawno hande debbo gawlo baado ne mali hande eden gandi won arobe ngam yidde jokkudirede won arobe ngam yidde jokkidde won arobe ngam yidde yurnade e ndoro dum kono non ene yoda e nalanke o so tawi na daare mako e ndoro dum wodo do rewino waaw yettaade mbele dum no wodi ha hayno wodi ndoka so yidi e nalanke tare wal koy menager ta jogi menager jogi menager no wiere Ahmadou Djibo bari kanyoni menager ma wadde bodo sikki ko tongode mako rokirte do dans ce cas kala jiddo jokkade on debbo gawlo jontado jonado hore mum moni biyetedo buri fa tabarakallah wawa ha joni hebdo moni handirte ni yanna ne tawno o do debbo ko poddo jaganede jungu kadi ko poddo sembinede handirte ne tawno hande kala ko wiya gawlaw wala kala ko ngartinta wala kala ko jaddinta dimawu tigirigi ene tawe mako dum non so tawi dum yawti holde jiruda gawla gugu e ribbe mo inshallah ko ko fiye ko
non dum sifori gornam wadde bandirabe musibe teddube hedibe ha joni modandi ko daande de buraten yidde hedaade enen fof par rapport ko te yewtere de kono ha joni en gadda tan morso goddo o wawa arande en hen haadir neena so wala dum eden bawi jodaade do ha wer eden jurde moko ne tawno fa tabarakallah ko wadato ko rendo go ena domda dum ne haadirteni kadi aussi ko suka o ma yadi e jamanu ne haadirteni yalla kadi fa tabarakallah mashallah rendo go so tay jogi mo wabbe ne wabbe hono ne yena fodi ko sembidi dum haadir ten jonon ngarten yewen hono ngaddata rendo go wala der oy ar oy o mon ko do wadde adan bi morso sigelo deuxième morso samani be eto beta era gorko golo andian ale sago mi wodum way gorko ciuballo woni yarima yarima mo yarani tebel mo bacca balaji timbeje woni demba gay molo wela tawde france wela tawde siwre wela tawde tigrigi e jeni jom mongo dirari ale sago jidon de demba gay gaderim bele urani ya dige la manu me lai desa opaiwala momo joma kendala moja dige seiku ya kasai moja dige nenne ya kasai ibrahim ali ibrahim ali no moro ni kamali jom apart ke mai Masyaallah Alay sago so tawi yo ari do hen o fagale ribe ne tawno so tawi nyenya ko yo ngawla ko yo ni ko ribe be wadde so tawi wonde gawlo tawi ha joni ñeñu e do do wéne ngi ribbe foti ko wadde féré be do ribbe pakko ti ngi woro taw so tawi wonda do ka ñeñu wala ka gawlo ar udda dame a uddita so tawi fo muragal la ñewé wona e timo ñewé to koy ma joni non onor ribbe be on ji ribbe wattor ko bidde yibbe be horsinde be on ji mo jaggi ko min mo dacci ko min e do do balle tigiri wallo be lejul gol ne tawno hande mo wawno jettule sagin o tedo no ko tedon te ko e doro no to ko do kanko wi ko falla boddo ko tawri tigiri gi jinna be ko o tawri asko ko e asli mo ni ko jaggata woni kawla non fa tabarakallah mashallah ko dal di hakati ko fayen nak ko ko fedi la e barbe
kololol be be jukku seeda hande woni ci ma ci ni ko ron awu be ci woni woni ci ma mo ene siji gi woni ci ma ci ko ni do ci mo ni ko fere ko ba hala bela lo ay arande ni ci ko seeda si ala ci la do mo be d'accord o wi wonde mo da ci do mo be en gacce do wono mo be yori non bandirabe mo dande be beltro jimmi ci hadisi ni am sabu hen sahay wol wolé bandu ci der ko wolé ni aw ci ci hayda ci ma am ci ci way ala sare ni seji gi ko mo dem ba tal won nato ko ci ko wonto ko yinde nato e do ko ko ci wa ko ma da ma wo do su su wolé ko ngandu da hore ma dembo wati hen wona dan les ne bakki do wona wona dan les dum non fa tabarakallah mo den gaddat morso o do sare nak es ko dal mo ci tan yana mo jalla ne do am hen jena ba jallo debbo mo etat ni d'amerique jena ba jallo ayo jena ba jallo debbo mo kaskas ayo kula jallo ayo jena ba jallo debbo mo kaskas jena ba jallo debbo mo kaskas mo jadi bela mal lai de sa seyit jabbo toro do salamata kan o ma sabbi ma jabbo mo dabiya salamata kan ayo salatan yo kobiyo ye jom jalane jabbo mo etazini domi salamata kan Ridwan Haidar Awel senam Desar Ayo
Baba Diallo DG Azer Baba Diallo Ayo Baba Diallo Jom Kouraji Ibrahim Ya duduk Ye lembo Mamare
apa biar? Bere monaran Tindakan ganna samari o molo tako sadi mo sadaka nyalande be no sangene pie tete pelle keftene ardo yanata ardi barmo bugulo babbe wumbo kala ko jondo la onon ngori jetti o holle birde pelle nan ko ko jodi sangarabe lor to be galladi bondo men ay wi mo ni so tay na do wi ni wi hor mo paske ma tax non fa tabarakallah machallah ene wayno en gari do naga wayde la dal barka ene wayno technicien beno woni samba deje gollo o mona wada en signaler kono hono o do emission sino ko sagam o wonno ko e der lewru fo hay sino ko lawu inshallah moddube furo ko be ne kewi fodbe halede ne kewi ne tawno en kalaani cheikh oumar karen tan yallo el ma mo ngandan da hore ma nyande ti bati tunde e der furo mo yimbe ko jallide ni len islam e kadi hordude yimbe be ti yimbe ha ko ti len islam hakki wonno ko biye te te pelle kefte hakki ko ko ti ko haade kadi imani tawo na re kiim ngartire before
sababu andi jotar so tayi intellectuel do bëgg pula ko ni ñëwé on wajjete ko ngol do bindol ngol no yut hala gaade ngardi kare ma di holno wurdite baddi be jotar yaa ko sees bit kawri añum non way non fatabarakallah yi kam kone wasata o mo jogi kam kone no way no to rendo ko jaram kon ga sey ni baba kube yo sambo lelel jeri si pantake kado funere malan sangot sambo babu nek gel nañi ha joni acay seri ci nañu ñu ma sangot ko nga ini ya waro de min char mini jël camera akadi ko jëm ci naaje ko nga borom mi bari samba min char mini samba jëm ci nay bari ko gër ko fi demé kërëm ah la ñaan may ñu jounné bari ba paré yo nañu encore réy ni mané ko borom baax la yo akura ci ci ma ñu ram ci ko sanawal akagore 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 ba paré tali fa ba tali wi yon tédé ci bidir té galli mama ko nga ko ñëmbé tay ñu ram ci ala wel ma ran bor dawel ma bor non tigirigi bandirabe musibe tedube hedi beranda be gurdam bandirabe hedi yankobe wala yebi yankobe ci tone tv en pulluri nomo bismillahir rahmanir rahim gen rokien partange gaydulu alhamdulillahir rabbil alamin ne tawno ade ala ko wawani hore mum kala ko wawi taw ko jungo geno en yati bandirabe be non ko rewbe awdube ngawlon nobe en tigri ko jiddon sono wana no kambe fula mu tehma be mallara hay goto be ngennara hay goto be ngettata ne hay goto ne tawno kala bo be jetti tawra wonde won ko woni kono non kala jettaado won jennaado ne tawno hay sino sayya rewane inde mum sikko wonde ko kanyu wiyete taw wona kanyu fatabarakallah mashallah so tawi wonde neddo woyde wi wonde pulaaw wodani no way tawara wonde ka yecciraaki kawra digri ga awu so tawi dimo le parno tawr ho ndeg moy ciagal so tawi dimo wiyama deggi ko kambe jaboro e dorodo to mon kadi be jaboro e professionnalisme be jaboro ho e dow tigri ga joni wonde be intellectuel en te kadi be jabo ma tawle dewani tigri ge inde ma be kolhira dimo o tigri yi kanyum haysino wawa wonde ko wawa na hore mum ko kambe mbaaw dum non fa tabarakallah mashallah bandirabe musibe en gari do nagawani lada albarka
odon biya tan henno ga e halirde de ko gido mon seyid mon musido mon wona musibo mon mo yidde mo burti baw ko mo hakkunde mum e mon woni barode roro wod wal biya fatana ne nyaamo kala ko taw ko heddingo hutortaaki woni gorko mabbo mo yewtaake botari geccu reke daldugal tan tuttir jabaali nawo feyna gorko mo jabaade kli jeri ci wala walo ko jenna maadi kaaje bugo awdo kero sekano jamma taw nyalo ma hala ko dor faaji fa do wodi fulo karno do bayal heddi to do kamera to ko gorko jontado jonado hore mo woni sambo djou karallo jondo karallo e dar wono dum min ko karallagal makko yoni bi te wonon gandi changement mo woni dum en dati dum ci ni tawno ko woni tiagal wala fiyay nena becc bla bax mok lolu deg na yow bi nga mokale aduna bi yegnako ndax ñu bari ño xamantene tay joggi fi buñ len setané yow ya tax jobo djou non rewbe awlubi be onon non deltanam woni bi kam fartange gite men labdo nay ne tawno minne ko yitte hen yaabi koy watorbe hen yaabi ne haadi ne yaabi non ci tolo mon galle ko galle mon en doro le jindo ne jindo ko mon wona watte dum non banda men teddu bi ha gongol ko gongol wonta gongol ne lawol gongol ene nyaago bajire bawdo non gongol ne tawno haade ha jondo ko jabe den ci ko jaraw